ko fulɓe Sénégal e pelle munen e gullitali munen mbaɗi fof fewde e procureur général addanani laamu Sénégal fawde Ngoone Saliou jungo hay goto heddaki pelle kewɗe guilay pelle ha yimɓe telɗuɓe fof pawi gaddi wullutangoji munen hono planteji munen fewde e Ngoone Saliou ko yenni fulɓe ko e ko yenni jawanɓe ko ɗum addanani division spéciale de la cybercriminalité jaggude Ngoone Saliou fayo mum jungo e putital mabɓe hanki 6 lewru silto 6 lewru yarkoma hitande ujunnaji 2025 to Dakaru to leydi Sénégal wuro lamorgo ngo dalilu mum andaka kono wona kene deegne leydi fulɓe noon ganniyaki woppude haala ka hay seeɗa yanti hen hay leyɗele goɗɗe fulɓe munen gari notitima e haala ka kañumenne ene mabana Ngoone Saliou ene cappano laamu Sénégal beele fulɓe ɓe jogiri tan ko accirede ni kala garɗo jowɗo e dow mumen kala toñɗo wiya mi toñima beele laamu ngu ardani potal beele potal hanani so neɗɗo toñama wuldito beele potal waɗani so neɗɗo wulditinama toñɗo o fawe jungo ngam deƴre hay sinno ko rokkaka tawa toñangue ina moƴƴi wadde ngam kisal ngam rende deƴre nder leydi yimɓe fof gummi dow fitina jaabara goto o dalaɗo molɗo ɗum ala danduɗo ɗum sona woppe rutto ina sappono yimɓe ala bawɗo jaggude ɗum ɗon beele leydi ko noon yarata beele leydi ko noon fewirta beele noon so waɗama ma won ɓural e deƴre e nder leydi beele ɗum jibinta haara leƴƴi beele ɗum jibinta bonandeji goɗɗi en ganda tawto o fitina wawi hadde kono notirɗe ha joni ene keddi gullitangoji ha joni ene keddi nokkuji bawɗi wulditoyede kadi ene keddi ha joni fulɓe ɓe miijaki ɓumnude ɗum saabu koko toña toñangue nde ganduɗa ko duumigue saaha foof wooda gummiɗo yana e mabɓe e ɗum ɗon noon eɓe jiiɗi ɗum gasa yo ɗum nattu so ɗum natti ko Sénégal tan dañata deƴre e jaam